Tinku Abu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KZS entreprise Pillow e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdimu musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e mabɓe wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif walo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KZS jehen Mamadou. Yeah. Hey, big brother. Big What's brother. up? You good? Joni min jewti kono wonko are hakkillam a faami tade minen e moro en dendani gurdam Amérique et gurdam Sénégal ça fait les deux gurdam et c'est voix Same. ouais same Go to. go ala no Mamadou wona gotum hay hendu ndu wona gotum sabu do en ay nguleki nana nawo nakara It's hot. it's hande diwi hande nguleki ki wallahi diwi hande minen kam min gowi ko bone ala andi wonde Afrique e hakkunde Afrique e jahannama woddodirani hakkunde Amérique e aljanna presque ko 200 passata après jettara quoi bon minen non taade gurna men gowi ko bone e mi hira nanude me bone o sabu minen kumtare ko mburu e boor o biye sokolay so min barani sokolay min bare hen moyles ara nani moyles we joni non jinno mi famde an holko jidda kumtare e ko fati maze maze humtare woni maze jamma o quoi Min hande horani. Tenkete wallahi no min namdaki mon so taw aɗa hoori wiya horani min kay mi wi ko jiɗɗa kumtade tan I like pizza or Pizza. fried chicken. fried chicken Fried chicken or pizza, it's everything the same, you know. Whatever. fried chicken no defirte fried chicken Fried chicken. fried chicken Fried chicken, gertode. gertode. Gerbe Or pizza is good too. pizza ko holdum aɗa wawi sifunde mi comme ça mi haalno Google ma o fi defanama pizza No. Pizza just the rest. Restaurant. No. Yeah, no. Mamadou non mi jaɓata jewɗo ko galle ma auto retu haal ko jiɗɗa so taw ko pizza jiɗɗa mbiya ko pizza min mbaɗanma pizza o so taw ko parafa chicken jiɗɗa min mbaɗanma parafa chicken o haal ko jiɗɗa tan Restaurant. Yeah, pizza. Restaurant yeede It's easy, you know. ala so wawi defde fried chicken o defa fried chicken o ɗum tan c'est bon ɗum tan jinnomi famde Same, man. mais c'est Same thing. heddo a fawani musique No problem. ha joni aɗani rappa Yeah. merci aɗa wawi foftoyade mi haalna ɗum goggoma nani merci fried chicken Fried chicken. Aïcha
Ara. Tongonda. Ya. Kawan? Ma bonu na wamila. Allah kara. An kam. Mahala suki hindu dan ataro. Wallahi. Odo ka dan no Mamadou. Min kaldi. Ada andi kodo. Defa nat dum ko weli dum. Namdo da mo hulku yidi. Holko añi amin mbaawi defde dow hunde taw yiida nden en kersa mi yiida gacce noon ɗum tagi noddu moom wi momi holko yiidi humtade o wi kam karaf cikini so dañi karaf cikini ko woni karaf cikini kadi wala pikisa pizza pikisa no an kam no baameruɗa ɗo o wi ya defanomo pikisa so taw wawa dañde defan a wawa defandemo pikisa defanamo karafe cikene karafe cikene o yaro an gila jibinami ha joni min meeɗa andu ko woni karaf cikini kadi karaf cikini non o wi ɗum mo yiiɗi humtade karaf cikini yaro ay aduna sa hen woni a waɗat ko mbawɗa sa lelima ɗanoɗa ɗo ganduɗen ko maaro liɗɗi maaro keccak yaasa domoda suppu kanje sauce ɗum ganduɗen way karaf cikini min mi anda ɗum temi wawa ɗum temi defata ɗum noon anan ko kalamami karaf cikini kam Aissata ko ɗum woni hoddum on ko ɗo haali ko yiiɗi ko mo addi dollar ha heewi so wecci ɗum janggo e jam wona ko basal amen fof iwat so totti kam joni million ngaji wi kam ya mahwoy ha ɗum ɗon joni holno mbatten yo aduna ekko woni ko nderum mi wawa karaf cikini hande mi wawa ɗum janggo an hono defirte karaf cikini ha kadi jaha resto coodana ɗum hamburger walla ko wayi noon ko yani hamburger ko ñamelleji base dow hamburger ko ñamde leydi enen wasɓe ɓe joni noon karaf cikini joni haalnam joni hano defirten karaf cikini soko waɗi ɗum a ñaani defde mais mi wawa tawde mi wawa an bawɗo an anduɗo a andinat kam mi yaha mi defan ɗum karaf cikini joni hono defirte hoɗum idorte e somi yeehi jeere hoɗum coodanni anda no karaf cikini defirte min kay mi wiyima mi wawa tawde an Allah ina andi an kam haɗa wawi fof joni haalanam ko coodanmi jeere somi yahi mi ɓonnima hen bari kala ko jiɗɗa ko ɗum mbaɗanmi joni a haalnat kam ko coodatmi e hoɗum mi yaha jeere mi sooda fof mi ara mi naata kalna kam mi defa ala probléme acca haalma Allah no seeɗi anda no karaf cikini defirte min nden inde guila jibinami e joni hande nen mi ɗum wadde hoto wonnam komi wawa est ce que wona ndefu mo ganduɗa koye karaf mbaɗata ɗum karaf kawsu walla ñamni an goppi yimɓe nde haalanma jandumi karaf kawsu defirtaki waɗate ko tufam karaf jamdine affaire no tufam ha karaf cikkini o wi karaf cikkini mbiɗa sikki ko gertoɗe woni cikkini woni gertoɗe gertoɗe soos est ce que wona gertoɗe mbaɗata e karaf wonayi ko kalmi ko nani an ko haalata ko o rewni jawɗa ni sabu min hay ɓurma faam joni woppimi namdoyomo karaf cikkini holno defirte e holɗum comme ça o haalnami mi arta defa karaf an o haɗa selli ɗum ko gaccamati ko gaccam ça veut dire que enen en paamani ko aduna o dillata ko an kay haɗani hono mbatten a yahat restaurant namnoɗa hoɗo ɗum yeyete coodana ɗum e fast food aji ɗi ene wawi won sa haalni ɗumen karaf cikkini heɓe maɓe gandu cikkini kam woni gertogal cikkini e anglais woni gertogal way karaf o ene wawi taw no haaldiri ni yo on no gardirɗa jiida saabu wona karaf kam no foti jara karaf cikkini ayno wawi taw woñana ujunnaji 4 en jeegom en o mi waran mamma ko min holko garbi ñamelleji nawol gotol karaf cikkini ujunnaji 4 ujunnaji 5 min mi meeɗa ñamde jaro ujunere e saka ujunnaji 4 nan ɗon noon yalla ya yah noon ɓe mbima ko ujunnaji 10 jarata wona mbiɗa haɗa yiiɗi ko weeli ɗum babam ari ɗo koreji jam ari ɗo nde tampere meeɗa tawde ma an koreji ma ko wasɓe bamma liggaaki joni noon mi karafani mi cikkinani te à partir d'aujourd'hui hoto addanam ɗo goto ndefu mo ganduɗa imme ko less ɓeele addanam yaasa addanam suppu kanje addanam domoda en cas pauvre quoi ɗiɗo ñamalleji pauvre ji ɗi kalata ɗo henne ɗi woni holɗum nande somi woni pauvre an waɗimi pauvre an te haɗande ko woni hoto addanam lobam weemen mi yaha restaurant somi mi ala wemin o suwa weccide kalis makko lubam wemin mbimi duggumi ko maaro kecca hande se ɗum kirtoto ɗen lubam wemin
ayo soyla ayo gitu lah nde ko may sama alga fatuna kam pindobe ha ko jam jam bolo jokkenen ba ah miñiragel mum ah ɗo immi joni holko wi o wi yum defal men da cukket men da cokken o wi yum defal cikken men da cokken bottari wala battari kay bottari battari o wi mi wi ɗum beele ko kumta o wi kam ala kumta ko battari sabu mi duwat immo voyage te Allah wi ko sa immi mo voyage ina mo wayro ko 3 jours wadde noon to woni o horani yon tottam mi sodan cikket wallam biya tottam mi sodan ɗum cikken yo cokken yo uddi tan foti hen tottam haalis mi yaha mi soda gertogal mi ara mi fewnan ɗum ko wottori to woni boni suudu mum natti joni ina natto ko haɗimo hoore babum nde ari ɗo horani ya joni mi yani to ko yaltini mi yani ko tokkiri mi yani haydara ina wawi won wiye cokken mo gasata joni cokken tan ina wawi won ma won ko addi an tottam rek mi yaha joni jeere holko defete joni ñalawma kende o mi yaha joni jeere nangam holko defete mi dal o wi kam horani sa totti kam noon mi tampitoro ay mi defan ɗum battade ustata haydara anne ko koɗo ma noon onon jiiɗi ƴiƴam noon kay tan dañɗa addu tan mi sodan ɗum mi ara mi defan ɗum 5000 francs bola jogimi so ñaami ɗum cokken joni holko yimɓe kumputa ko te 5000 francs i wawa ɗum defan ko yiɗi ko sabu gertogal moƴƴal tan 4500 jarata ko yahata ko hen asiwa ɗum haala te gaz o kadi komo gasde te mi defrani julɓe ɗiɗo probléme uji woni holdum annene aysata aɗa fullina probléme aɗa fullina probléme o andu tan gaz o gasi te komi defa o so ɓooyi hirade te cikken kam yaltini haydara o yaltinani pour hollude o ummima ɗo o dari o natti dari wi kam cikken tottanim kadi hay ɓuuri pour ya defanam annene soko tottino mi mataw mi defani ɗum noon min mi añani koɗo noon sinno ko sagam ñande fof mi daña hoɓɓe il faut ko namde noon namde alay sago namde holko addi wiye ko addani yimɓe paam par ce que wawa nadde e wuuro ngo tan moɗo ñamlo koɗo namnetake noon an naati ñamade gila law mbimami guelelam hoto naata ñamade wat ko mbawɗa oto hallaw anda ko par ce que o wikino kam ko waɗi ko wirma o so wirya si après o kanko o yahata o hebta wirma o mbimi fayande sika aɗa defa ko weeli soko fasi tan urat ɗo ko fasi ko ɗo haydara siwa urde noon te ani wara hoorema e mere badde jalisation tan ha joni badde jalisation tan ko kawma arani onon famille mon liggade famille mon hay goto famille mon ande famille ma liggima joni tata mi sore cikken an bo famille liggiɗo fatmi ara mi naata nder mi tokkuma soddanami cikkoɗe kono noon mi sotta cikken de ujunere nde gaz cuudu yen mi ñen hande woni balde tati e korka hande woni ndew ari ndi hande woni balde tati janggo so fini yo dawru ko haaldu mum min haajam yo bon hen to woni woni suudu makko natti eti ñalla tan koye suudu heɗode bumbumaji tan ɗi gasata so ni dokkani joni mi kaasa giyal makko joni min to mugginimi ɗo ko dande o yaltina kaali wawa yaltinde kaali mi damma hon mum bowat damma on mo haɗa suusi dammu hon mo ganduɗa duuɓi ɗiɗi mbayruɗa yiide ɗum e ko moyɗa ko ɗo fof ko damma hon haala tan wonno haala apprécié o ari gasi wala noon gondi maɗi ko yalti ko ɗo mbiya ko apprécié a wawa waɗemo proposé mbahal hayso taw mo mbahal o wi mbahal yiɗi mbahal yom ɗum waɗat mbahal tew reedu mbaalo yo fa lakara noon kanko ko tew tan yo fa lakara noon o fayata lakara de ala cikken fo wawa jañ tew addu mi sodan ɗum tew kilo tew mi waɗan ɗum hen reedu mbaalu en ɗen yo hoore mbaalu mi waɗan ɗum mbahal leppuɗo hay o wotto jeelen yaltoto tan nani wiyete